oho min ñen far ko problème ñen fo problème tout ani men nokku ko ñaaba hala mal fi wala ma jarba kan nga to yaatu xaddu ko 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 ay haj yar hamatu tuma hamad ɗo kay jeeri tappotaji tappotat kay ɗi ƴetta ration ha heewa ɓuran min ƴetta halis alhamdu khalis kay ration fok goto wala khalis tan artrema ko mbattu noddude natti mbatten noddun ko saha fof natti weldem si laawol jiddi hanki de enen gonduno ɗum wona haala kam eyyi heɗen famminma silla wallahi adde jeeɗaɗe ko joot gille goccukuli ɗum waɗino fof mo wuuti e mawnata hande de mi nani kadi joni jiɗmi ko gueɗe ɗiɗi ha gueɗe tati ballita ɓen wi goo ballita kam komi joom galle ma e ummade e o situation mo gonɗen manam changen dawal hande an yayi wiyan nande ceerno han jiɗa wonde ceerno wona aɗa nande ceerno min kami ceerno minen gonɗa ceerno somi roni ɗum e tayniraɓe noon rol eɗen gondi inchallah a meeɗa hay tan maale ceerno ala wona ronet wona mi roni ɗum mais waɗata ma jiɗɗa woni duuɓi no hunde transféré dal bonni feere makko jool ɓalejo kurum